hande non gonden koye cabinet mo ganduɗa docteur Saydou Sow ko ɗo tigui woni kadi ko liggotoɗo liggueyaji pattam lami e ko fati e cellal ɓalli ko belemma mawɗo docteur hande bismade ma ɗo henne Windire TV dokka ɗum saaha dokka bandiraɓe ɓe ganduɗa ene gowi darde Windire TV ko adi foof calmina bandiraɓe e on saaha guinnitoɗa yimɓe puɗɗo nadde e namde ɗe mi salmitimama ceerno Oumar ko weltare no fewi e joddade me maɗa e kadi mboɗo ñaago Allah ko kaldeten ko ɗo ya toon jogori nafdema nafami nafa hettiyankoɓe ceerno Oumar ko ardi foof somin mbima docteur Saydou Sow de 7 ans à 25 ans à 35 ans holto neɗɗo o wonno nde tawno neɗɗo heewi nde jibina woppa e sagoji muɗum ɓe kolla awo ɓe kolla ndema ɓe kolla gaynaka ɓe kolla golle goɗɗe métier goɗɗe 7 ans 35 ans holto o docteur Saydou Sow wonno eyyi docteur Saydou Sow jibina ko hedde 1980 nde minen banggue amen min kolla ko jangde alqur'ana ewa min jangi hen kadi wonko Allah hokki min hen ko heddi ko cuhaku fuɗɗi ha worti hande to worti ɗo ko wayno hollum jangde alqur'an nde jangga wode ko heeɓa hen après joni haqqillaji gone kadi e métier goɗɗo ko wayno leɗɗe kono ha joni kadi docteur Saydou Sow waɗi seeɗa almudagal noon sa rendini ɗum a rendini foof a faami ko ɗum waɗi noon hanga dinde nde haqqillo are e leɗɗe wonti hanga dinde sous région foof mi yeeye muɗum wayno Malien Nigérian Cameroun en Tchad en Indo en Soudan en ko ɗum hande woni sa ƴeewi hande sa wi docteur Sow haqqillaji fof garat tan koye lekki docteur Saydou Sow ko docteur to banggue tubakiri walla safrirta walla liggorto ko bindi walla liggorto ko condi ala min ko médecine traditionnelle mbaɗanmi médecine traditionnelle mo gandari koni par l'état Sénégal et l'état française mi windata kono noon à chaque fois mbiyami ko gandal roneraki kadi mi liggoraki alqur'ana mi liggoraki médecine tubakiri o mais mbo liggodira e mabɓe kadi minen mbaddi junggo e fandu ko ɗum waɗi noon min ko médecine traditionnelle ko leɗɗe men ɓaleje hande mbawi hen jaaɓi en murtogue en pattugue e ko nandi hen ko ɗen leɗɗe woni min ɗe liggortomi kadi ko liggey mo ganduɗa hoorema wona à peu près ko liggey mo ganduɗa hoorema janggaɗo ha heeɓa hen diplôme aji en e ko nandi hen ha aɗa andi enen nden mamiraɓe men en cafranno safara ganni mais caɗele meɗen bon on saaha kamɓe ngala caɗele pour wadde dosage e ko nandi hen par ce que on saaha kamɓe lekki hi watte koye leggal par ce que ɓe mbaɗata ɗum koye horde walla ñedde walla ko nandi hen ɗum tagi kamɓe noon dosage mabɓe ne moƴƴi par ce que lekki condi sa waɗi ɗum e nder leggal hay probléme o dosage o fonɗaɗo hoore muɗum mais joni enen ɗum enen ngala ɗum tagi joni eɗen jogui caɗele fondude dose o ɗum tagi noon sa ƴeewi médecine moderne o 95 virgule nangam % aɓe ɗeeɓi hulde médecine traditionnelle o wona anduɓe leɗɗe men wona andude leɗɗe men cafrata non aɗa gandi leɗɗe men e cafrata mais probléme o ko fondude nde mi nani aɗa liggodira mbiɗa hay e médecine manam moderne o hol preuve manam o pawanɗaɓe caggal kamɓe e kala saaha haaɓe jooɓi médecine traditionnelle ko wayno leɗɗe en condi en sona ko bonni e ɓandu nden ala ko safrata wona hen mabɓe ko noon mbiyata eywa joni an hol preuve manam mo kolluɗa ɓe ganduɗa ko médecine traditionnelle ha ni manam e tubakoɓe ha ɓe mbaɗi accepté ko mbatta ko aɗa liggodire mabɓe aɗa andi médecine moderne ɗo e leydi he haade mabɓe waddemi accepté même ko liggodirde e tubakoɓe ko en France en Belgique en Suisse en hôpital uji nen toon e puis ɓe mais aɗa andi tubakoɓe kamɓe addat preuve mbaɗa ɗum e table ɓe jiiya ɓe ndewa e ma ala preuve ko kamɓe eɓe jogui haaju goɗɗo en wona enen no mbaɗen ni neɗɗo jooɗo tan e télé ne haala n' importe quoi yimɓe mbiya ne wawi no kamɓe kamɓe dépassé ɗon kadi so tawi a ƴeewi ko bon mi wawide min goto kono ham mboɗo sikki ko kalten hande koye e télé mi haali ɗum ko wona goo wona ɗiɗi ala garowo yam wiyami ko rafi naggam tan goni mi safra ɗum on rafi par ce que mi alna ɗum preuve woni preuve min mo keɓanami ɗum ko radio walla analyse walla scanner ko ɗum ɗon joni ko médecine moderne o ko kamɓe mbaɗata ɗum min mboɗo winda
ɓatake farno ɗum e docteur naggam waɗanam oɗo test hépatite walla wannamo test sukar walla naggam e naggam ko a faami ɗo joni noon docteur o so waɗi artirta maw yaron hokkamo résultat ji min hooram o neldemi résultat ji a faami ko docteur eɓe nanɗo ko médecine moderne docteur eɓe mawɓe anduɓe a faami ene daña woni kawuji gaddanami ɗum ko noon par ce que aduna ko noon mboɗo gonɗini en woodi hen fannuji ko kamɓe jogui ɗum mais kamɓene aɓe gandi woni fannuji aɓe jogui ɗum kono ko ɓuuri yawde ko médecine traditionnel o ɗum tagui hakkude amen ko provaji gonɗon. Voilà hande soko tawi a ƴeewi yimɓe hewɓe ndiri payi e cafrugol mana leɗɗe parfois aɗa yiya neɗɗo o aray meccal wona e wadde meccal taw meccal ngal o wondi tan komo yiɗi ɗum. aɗa andi hande sa ƴeewi kala temedere guinne tortoɗo ko cafrowo kala temedere nde limɗa 99 e feccere ɓe gona safroɓe ko ɓen kañum ko ƴewde hen ko mbaɗe poste uji mumen hande so tawi a ƴeewa ɗo ko wayno cafrowo safaro ganni ɗo ko wayno ceerno Haroun Diallo mo soori en ko wayno ceerno Tidiane Guissé en ko wayno docteur Samba Ndiaye en a faami kala ko heddi mi haali kalami koye télé hay aɗa andi hen saha joni aɗa jooɗo neɗɗo wima min goto wawi safrude naggam pourtant sa ƴeewi sa wiñi ha nder a tawat hayso hoore Moussa ndo nawna o wawa sellinde par ce que pourquoi o janggani ɗum aɗa andi woni sernaɓe walla woni almuɓe ɓe ganda ko jangguɓe ha gandi simore naggam holto jippi e hol waktu ni jippi hol fannumo jippi e naggam nan ko way noon pourtant min mi yadanama ɗon e leɗɗe mi rewi gandal mum ha mi andi hande sa wi ham lekki maniwi mboɗo wawi widem lekki fuɗi ko ñalawma naggam mboɗo wawi widem heure naggam fuɗi kiiɗo lekki sa hutirima ko heure naggam ko ɗum woni jangde a faami min so tawi a ƴeewi kala temedere cafrowo mo cafranmi hen 99 ha jappa 99 ko tubakol walla safal par ce que ɓen kañumen ala tappalagal ngal joguiɗen ɗo e Sénégal kamɓe ala so Allah jaaɓi walla non an wi aɗa wawi aɗa janggi ɗum a hollat gaynon hen hande vraiment organisation mondiale de la santé ne parno wadde accepté médecine traditionnelle mais mboɗo wuuli ko guila ɓe jurnitade gueɗe ɗe pourquoi aɗa huuli holko kulɗa hen non par ce que hunde heewi folklore heewi cahan heewi kadi mboɗo wawi ko taw ganda hoorema jomumen mbawa organisation mondiale de la santé ko organisation mo ganduɗa hoorema ko fedde joguide cellal aduna ngal foof sinno ko Sénégal tan wonno waɗe masala mais ko fedde joguide cellal aduna ngal foof so ɓen tawi noon ɓe ƴeewi ha nder ɓe tawi wona leyɗele médecine traditionnel mo ko cahan ko folklore am mbawi saltade par ce que hande ko kala mo jiiɗa ɗon hande safra ene famɗi mo ganduɗa hoorema mo état leydi muɗum waɗi reconnaître a faami donc noon so ɓooyi a mbawi saltade min hande mbo jogui diplôme mo Sénégal mo waɗimi reconnu mbo jogui mo Tchad mo Soudan mo France donc no min on muskilal ala probléme mais yimɓe poti ko seggude surtout ça eyyi safroɓe ɓe e yeeyoɓe ɓe en woodi hen ɓe ganduɗa hoorema jeeyanno tan koye foire uji en walla nana hay internet mi taw kiɗo lekki ne safra ɗum ɗo fina subaka ɓuddir kabinaji man mais ça to fayi ɗon e manque manan wona cafrowo jiiya ɗum e nder média ji ɗi wayano jomum yahani ni ha ɗefa nandude Allah saabu wiyanma kala rafi ene safra walla wiyatma rafi sa wonde ɓuɗum ko ɓooyi foof sa are makko ɓurta mana mintaji 5 an hol rafiji cafrata exactement non aɗa andi so neɗɗo wima ko kala rafi ene safra an cafrotoɗo e hoore mum so taw ka jando e makko hulmo jaa lawol aɗa foti ƴoƴji ko par ce que hay hande ayi hôpital Dalal Jam ko secteur uji wona ne woodi hen ko yeɓe cafrata woodi hen ko juuɗe woodi hen ko koyɗe kelɗe ene woodi hen ko guite ene woodi hen ko ñiiƴe wona donc noon aɗa andi ala docteur hay docteur goto ala diplôme ganduɗa hoorema diplôme de mbimami wiyede kala rafi a wawi safrude c'est impossible ɗum tagui noon so neɗɗo wima ene wawi safrude foof ko fenade safrude e mintaji 5 non c'est archi faux parce que jomum janggani jomum anda holko woni safaro ayi min safruji ɗi cafranmi
ko wayno arthrose en nerf sciatique en hernie discale e siti hande mo ganduɗa en tampi e wonde ganduɗa hoorema diabète mo ganduɗa type 2 e ko wayno ganduɗa hoorema hépatite B en hépatite C en ko nandi hen quoi hande mo jiiɗa fof kadi ko gorago mum ono maboɓe mbiyaton ko surtout salsalɓe voilà salsalɓe mo jiiɗa fof ene woya way en même temps kadi en woodi hen rewɓe ndeysan ko donkata jibinde probléme règle uji en probléme kissuji en probléme fibron en probléme trompe uji mum ne guddi en tout ça là même min mi yeyata lekki donc kadi yo laaɓ manam a yeyata lekki non min mi yeyata lekki min ko traitement neɗɗo arta yam tan hande wiyami cohlum ko lekki maniw mi totta ɗum non par ce que mi anda kin lekki est ce que ɓanduma ene hattani ɗum walla so are yam noon addi radio walla ko nandi hen mi andi aɗa wonde diabète so nden yonti mbiyanmami ko traitement diabète mbatta ma ƴetta lekki naggam pendant naggam lekki naggam pendant naggam après à partir de là yimɓe so tawi a d' accord i ɗon c'est bon en puɗɗor sa d' accord ani ɗon min safoma rafiiji kalɗa ɗi won rafi goto hande ko ɓuuri ko hewde sukaɓeɓe mana ene goya ɗumen nden ni ko neɗɗo en yaaha heeɓa duuɓi capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeere taw ala probléme mana gorako mais hande ɗi e jaarowo e âge de 25 ans 15 ans 30 ans taw mana ene waɗa jambat probléme mana gorako holko woni cause o exactement probléme gorako ene heewi fannuji hande ko adde yimɓeɓe ko yaade ha haqqille mum tampa haqqille en tampa haqqille so tampi gorako ma usto colopathie rafi biyeteɗo colopathie o ene bonna gorago rafi biyeteɗo siti o ene bonna gorago ko kadi rondade ko hattanani rondade sac ciment walla non comme hande exemple budget ma ko 5000 francs e lewru he jiiɗa wurde gurnam 50 000 ok a yahata a fami jara fo a wonde pression walla amma ɗum ala an kattanma hande ko debbo goto tan hokkuma a fami de gurnam ma ko dañata ko debbo goto tan hokkuma mbiya no ɓayde alqur'ana walla rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi wonde mboɗo jogui droit wadde rewɓe nayo accu mi nawlira non Allah wonto haale ay la yakallifu llahu nafsan illa wusaha ayi woni Allah wi wonde fowani e hoore hay goto ko wawa ronda ɗum tagui noon so tawi a rondima ko ganduɗa hoorema a hattanani ko caɗele hande ko stress miijoji a faami presque kala temedere gorko mo jiɗɗa kala temedere gorko hande mo jiiɗa usti gorako mum tan ko miijoji e stress a faami en seedi saaha noon komo rafi mbimama o colopathie ene waɗa ɗum siti kowoni colopathie exactement ko holko colopathie ko salte dambotoɗo e nder neɗɗo ko so neɗɗo wiyama hande guenwal libar o foti yaade dow wuuro guenwal libar o feccete a faami de o yaaha o feccere nde dow wuuro ko heddi koko salte wontata nder reedu makko so tawi wonti salte noon salte o dambor toon so ɓooyi o sukkat innamade o so sukki ɗum noon ɗaɗi cukko e ko nandi ɗum tagi neɗɗo sene wonde colopathie kala lekki ke dokkuɗa ɗum nafata ɗum tagi hande sa ƴeewi yimɓe jaawi hôpital uji en ko nandi hen minenne ordonnance uji en mbaɗa renouvelé par ce que ene wonde colopathie so wiyama hande so tawi a yari foɗɗere nde hunuko dose foɗɗere nde foti arde ha koppi maɗa ko nden waɗata effet joni so tawi rakkolaji jahoji ha koppi ɗi cukki yahata toon ɗum tagi min hay goto meeɗani arde yam ene yiiɗa wadde traitement ko taw ganduɗa mi hokkat ɗum lekki lekki colopathie ke ene woodi hen limtanma fodde rafiji 4 5 gadda radio ji walla examen ji radio ji mbiyan wonde rafi naggam e naggam e naggam même so toton lekki colopathie ɓe certa den donc noon yimɓe tawi ene cafro min ko kalami koye rendo kala gonduɗo e hoore musande walla goɗɗum haade mum arde e miino walla hono am yo yaa hôpital yimɓe heeɓe hannde ene mbaɗa jambat ko fati e seero kadi o meɗen nana heeɓe ene mbiya manan seero ko yummum rafi seero addata ɗum ko colopathie ok d' accord ko colopathie joni so tawi ene innamade o ñande fof a seerete tawi aɗa seera noon organe woni organe mo ganduɗa on kañum nokkat ko yahate dow wuuro ko nokka ɗum adda e wuddere weddo on kañum saɗa rutti so neɗɗo ne lutti seerede tan so ɓooyi o paanat so paani noon on paanira nder mbiyen neɗɗo heeɓi hémorroïde interne ko seero addata hémorroïde
fami so yehi noon ha bowal o weddimo o paani toon kadi ko ɗum woni ko mbiyeten hémorroïde externe ɗum tawi noon seere o moƴƴani beele ene woodi comportement walla gonka ka wawi wonde hay sinno ene heɓoy ɗum kam tawa mana ene wawi wurde ko juuti tawa heɓani mana rafi biyeteɗo colopathie holko rentete exactement non ko so tawi a ƴeewi enen mamiraɓe men ngala colopathie par ce que ɓe ñamata ko waali ɓe ñamata ko waɗa e frigo ɓe ñamata ko congélat e ko nandi hen a faami nden ɓe ñamaɓe soɓe kassoɓe kassoro ko laccire haako walla laccire ñebbe laccire ko kosam ko nandi hen wona so botta arede ɓe gottoro ko ñiire cengle maaroye liɗɗi e ko nandi hen wona so jamma ari kadi koko lacceje mais joni hande so tawi a ƴeewi ko ñamaten ko foof 99,9 nangam % ko hunde ganduɗa hoorema ko ɗaɓɓoro e neɗɗo a faami hande aɗa wonde koyɗe guertoɗe ko mbiyeɗa wonde ko koyɗe guerto ɗayyerade anda fof anda koyɗe ciile anda koyɗe hunde waɗe e congélateur ñande fof ne itten ñaame a faami neba meɗɗe publicité ji hande a yi ne mbayi leydi cholestérol ala cholestérol ko cholestérol aji boni ay faami e gueɗe goɗɗe ko ɗum waɗi noon ha hande o ko pour yimɓe mbaɗa feere ha mbasa dañde colopathie ko hunde sattude kono noon ene woodi leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema so tawi hitande foof yarata so laabi ɗiɗi an colopathie on takkodirta donc ɗen leɗɗe ne jeeri ordonnance walla neɗɗo ara tan non wayi tan kono ganduɗa hoorema no ƴetta autrement nawa ɗum entretien taw panani ko nandi hen quoi voilà kono noon wayi kono noon leɗɗe colopathie so tawi so tawi ko wona debbo so tawi ko gorko on kañum so tawi tan ari totta ɗum mais noon so tawi woni debbo mo ganduɗa hoorema ko jontude jibinde alay saago koma addanami test grossesse ko hami anda kañum wona coowil par ce que kin lekki so tawi debbo ne sowi so ɓurani 6 mois ene wawi addande ɗum handicapé debbo ne jogo probléme to banggue maɗa jibinirgol aɗa dillay ɗum eyyi kadi holko heewi addude probléme neɗɗo o ronko jibinde so are moon son jidiri mum son cafri ɗum watta jibinde holko wonata rafi o ema rafi o en saabo e fannuji tati ha nayyi hen saaha so tawi jomum wonde kiss ene waɗa ɗum handicapé jibinde walla maɗum wala fibron kadi so tawi ne wonde siti kadi ene waɗa perturbé woni elle mum faami après kadi kono hande so tawi a ƴeewi ceerno Oumar ko ɓuuri heewde e rewɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓe jibinani ɓe wona e rewɓe he woni ah bon koye worɓe he woni rewɓe ɗon mbawi tumede ɗum noon eyyi kamɓe tan noon ɓuuri waw tumede ɓe jibinta so tawi hande a ƴeewi hande kala debbo garɗo e yam holluma radio ji écho ji hôpital wi wondani hay batte namdoɗa ɗum so tawi elle mum ne régle wima kala lewru mboɗo ella ayi kono noon min mi haali kadi ñanden e mbaɗi émission goto télé fulɓe kadi mi andini hen yimɓe hewɓe aɗa hen rewɓe ɓe leldo e worɓe mabɓe worɓe so mani yima e mabɓe ɓe jooɗima seeɗa tan mani o foof ruufa ɗum noon so nden yonti yo ko mani o woni momo moƴƴede par ce que nder debbo mi haali ɗum e hanti won capteur gonɗo nder debbo so mani o ari o capte ɗum o tama ɗum o ƴeewa sene moƴƴi o ɓennina so moƴƴani o weddata ɗum kono ɗum ɗon joni kadi so nden yonti wona debbo safroto gorko safroto te worɓe jaɓata safrade de worɓe kañum ɓe jaɓani ñawde kamɓe c'est ça worɓe jaɓani ñawde voilà soko tawino aɗa haalana min e ko ɓamɗa safrude ko sa waɗanno bilan bon ɓe ganduɗa a safrodiri e munen e kala fannu mana a rafi e pourcentage ɗum ɗo kam vraiment a dañi confiance a jaggui ɓeɗo kam vraiment a safri ɗumen ha celli hay sinno 100% o kam sellani pourcentage mo mbatta par hitande min wona wassanade Allah taw mi safrodirani e neɗɗo taw par ce que ɗon kadi mi waɗa ɗon bindol seeɗa min so neɗɗo ari mi wima wonde poɗɗa ƴettude oɗo traitement jarata ko ujunaji nogas exemple a yewi hum ujunaji nogas a hutirima mum a wiya ussima sellani keng mais ussima min hangadina a yoftata hon ko min ƴettata ɗum tottuma ha cella fami ɗum tagui hen saaha soɓe mbi docteur Sow ne waɗa attaqué safroɓe ɗo e leydi nde ene jahlami seeɗa par ce que min so mboɗo waɗa attaqué
mbaɗami attaqué ko tubakoɓe wonto jamiro français suisse ko nanne par ce que ɓen mbi hépatite B sellata mi sellini ɓe jii fami ɓe mbi diabète sellata mi sellini ɓe jii fami koye yimɓe mabɓe gandan ɓe cellinmi dutte mabɓe min sellini ko ɗum tagui ɓe ɗuminimi wona wassanade Allah hay ɓe cafrodiranmi ɓe cellani ɓe a faami min cikkanmi hanga dinde koko ɓe celli par ce que min mi sertata neɗɗo so wona selli sowona selli somi faami mbiɗa so tawi neɗɗo arema sa wi ɗum kiiɗo lekki ƴettata kiiɗo jarata ko ha sabba telma so nawi fuɗɗima yiide afiya hankadine ko kaldunɗon ko ala goɗɗum ko ɓeydata hen e nder ko kaldunɗon ko hen tan gonata e rokkude ɗum lekki a tant que mi wima ko traitement naggam lebbi exemple lebbi tati safranement a ƴetti lekki ki lebbi tati a wiyam samori no moƴƴi min safrita neɗɗo mi samori cafritumami kay koye aɗa sella ay kadi eɗen jogui momo mbiyeten neɗɗo wawi yobde safaro si neɗɗo wawi yobde safaro sa ari cafrowo wima wonde cafritumami ujunaji nogas a anda an cafroɗo no keɓirɗa ujunaji nogas a yooɓi ɗum kaka joɓɗo hono donc noon min so donc maraɓe jiiɗi wiide cellal no wayni kala ko jobɗa ene jari quoi kala cellal kam hay sinno ko 20 milliards sa hefti cellal ma ene jari ko kono noon docteur baɗɗo engagé wone ko kañum woni engagé mais pas hande exemple hande mi nana Oumar Dor komi ko cafrowo mi arema mbiyami sa ƴetti kiiɗo lekki ujunnaji 5 kiiɗo ujunnaji 4 tan a sellat mi itta ujunnaji 9 mi hokkuma mi yara mi arta ma wiya vraiment samorani mi mbiya e joni wadde a sot tan goɗki ala wona lawol ligguey wona noon min so felti ƴettude volontaire ko foti wonde ko responsabilité mi wimoto sa ƴetti kiiɗo ujunnaji ki ujunnaji sa rendini a sellat a ƴetti ɗum a sellani ko ponmi ko ƴettude hono majji goɗɗi mo hokkuma bete o 7 ko ɗum safra o ko bete 07 oɗo ni ko colopathie oɗo kañum temedere rafi hande yimɓe ne gondi hen ɓe ne gondi hen oɗo paquet e ɗum safrude ko après noon ko kala rafi kadi mo gonduɗa haɗam waɗade engagé safrude ma ƴetta oɗo ha pannaɓo balɗe sappo e joyyi oɗo momo remi ni nenone momo aɗa haalama aɗa haala aɗa jogui goto wiye ceerno Mody mo ceerno Mody o ko oye oɗo o woni ceerno Mody oɗo ko ceerno Mody en poudre oɗo ko ceerno Mody liquide manam ceerno Mody ko holɗum ko woni nafoore muɗum ceerno Mody aɗa andi oɗo kiiɗo lekki ko lekki pour gorko gorago hande tan a yiiɗi wadde ko beleɗa faami kiiɗo lekki sa itti hen seeɗa a waɗi ɗum e ataye walla café ko nandi hen ko wuuli a yari aɗa wawi salsalo ne wawi darana hakkude e janggo aɗa wawi wondude debbo ha tampa taw ganduɗa hoorema a yandinani o kañum koko jar mbar ala effet caggal muɗum parfois aɗa yiya yimɓe ne dokkuma lekki gorago so tawi a waɗi ko poɗɗa wadde ha paari duttuɗa ɗone janggo e ɓaawo janggo e ɓafti ni hay ko joguiɗa seeɗo kadi perdani non aɗa andi ɗum ɗon so waɗi tan dokkuɗo mo anda dose mo kuma kadi anda lekki ke hokkuma ay joni ko kiiɗo kañum ko jarateki mais joni woodi hen yimɓe ɓe mbawa hutorade kiiɗo par ce que won traitement ji ɓe gone wadde so tawi neɗɗo ene wone wadde traitement ko nande varicocèle a wawi yarde kiiɗo so neɗɗo ne wone wadde traitement prostate a wawa yarde kiiɗo ko ɗum tagui noon banmi kiiɗo kañum koye salsal o watte salsalo ron to guddel ngel woni ɗo ɓe tan seetan mbaɗa hen ƴewan kaɓɓirɗa ɗum pendant quelques minutes ha wasa yiide hendu so yani hendu tan ma yi awro wonata koye wulti so wuuli noon aɗa wawi wondude debbo ha tampa taw ganduɗa hoorema a yandinani ko ɗum waɗimi wadde en poudre e liquide mais kam so tawi neɗɗo kadi ene doole mum ne gussi est ce que ne wawi ko kadi ko kanko tan ƴettata walla ko ɗiɗo kañum comme par exemple neɗɗo tawa ni hande hay taw neɗɗo ene faami doole mum ene gussi yiɗi tan ko safrade mais hande ni ala haaju e debbo kono taw ne wawi ƴettude ɗum walla ko ma cohla debbo tan non ɗiɗo ɗiɗi ma combat o yonta ɗiɗo ɗiɗi ko pour juste so tawi a sohli debbo ene woodi hen noon ko lekki goɗki comme kiiɗo ene woodi hen ɓe ganduɗa gorago men ussi gorago noon so yeehi ussima tan ustata ɗum ko maniyu jeeyaɗo ha selɓi so maniyu selɓi noon hanga dina ɗaɗi awre ɗi ɗi mbawa kaptude maniyu o ha ɓooya woni sa yi debbo tan a rufat
donc to non so tawi dum don jon ko traitement wonat so tawi traitement non ko odo wonat odo e colopathie o kanji gondar wona jomma de safro et puis kadi so mani so selbi ay ni hay salsalo wona usade far dum no fo jon so nden yotti sa jetti colopathie awra artère place mudum après jetta odo non mani wona en tak dadi awdi kadi ko do uddirata. D'accord. Oɗon pot o mbaɗoɗo mo ko cuuray woni hen ni bon oɗo pot ko ken wona leɗɗe capannayyi rendinaɗo hen ko taw kadi ken wona leɗɗe ɗe mbiyeten tawnawi ken wona 4 walla 5 ene hen a faami de ko kañum rendinaɗo hen e ɗacce munnas fof ne hen no joni aɗa andi hande ko ɓuuri lorde aduna o hande haɓɓede woni kala mo jiiɗa hande ene humi manda ceerno ma sa faami kala ɓuuri bonde en neɗɗo ko humre a faami humre noon anduɓe hewɓe mbi wona longal ittata humre a faami wona longal ittata humre wona bindol ittata humre ko mbaɗa feere ko ɓuroɗa ko leɗɗe ɗeɗon fof ndenɗena wonɗo hen ɗum tagi noon hande ko kala kumiɗo mo ganduɗa hoorema donc somi faami aɗa liggo hay ko fati e udditare voilà udditare saabu so tawi neɗɗo humima koko uddi gueɗe muɗum haydara ala ko marsal voilà kono so tawi mana humtima hanke gueɗe mum kala ko dirani Allah no wadde suturu voilà hay celal ngal ni ene wawi arorde fof voilà mais ɗum sabi so tawi ƴeewi kiiɗo lekki kiiɗo ko kanke wonɗo eyyi ko kiiɗo joni taw ko gonɗo ɗo e Dakar so ari ɗo mi hokka ɗum ɗo mais joni comme min patient jam ɓuuri hewde ko wonɓe catagal Dakar en extérieur ko nandi hen ɗum tawi ɗum ɗo ɓuuri welde wadde enveloppe voilà mais koko même chose ene waɗi yimɓe so tawi ene liggo ko comme no gondirɗa ɗo Dakar ni ko Dakar tan manan gonɗa so neɗɗo woni Tamba woni Kaolack woni Matam alay sago tan ma waɗa déplacé o ara ha ɗo walla ala aɗa jogui cabine aji ɗi ganduɗa ene région ngaji ɗi tawa so tawi neɗɗo sohli ko maaho jarani en ara ha Dakar ala non aɗani hande aduno en dépassé ɗon wiyat tan ma neɗɗo immo Kanel ara ha Dakar non hande sa ƴeewi hande min so neɗɗo waɗi am appel ne woni hande Tamba ayi so tawi a wi kam mo gonɗa hen naggam wiya hôpital wima no mbiya e neldami ɗum ɗo ko par WhatsApp mi ƴeewa hen mi andi ɗum ɗo mboɗo wawi safrude automatiquement wiyata mboɗo wawi safrude hande transport ene wayi leydi Touba ene woodi hen leɗɗe hande ɗemin neldata diwan Matam men e ko nandi hen immotako ɗo e Dakar ko kabinam gonɗo to ok d'accord kono aɗa jogui kabine goto hen Touba aɗa liggo toon si ko kala ñande alhamis ko kabine gonɗo Touba on eyyi nden joni sa ƴeewi wonɓe leydi Mauritanie ɗo min préparano ɗo ko liɗɗi min nawa ɗum Sandaga ene woodi mo ganduɗa hoorema on nawata ɗum mais ɗum ɗon fof joni mi fin suba goto ittumi ɗum uddimi noto sotto kabine kay on joni kabine on gérata ko kala leydi Mauritanie ɗo joni ni ɗo to no wiyete to Libreville eɗen kaldorone mabɓe e laamu ngu ɓe jaɓani kam ko pour uddide toon kabine par ce que taw kadi ko sécurité o kadi koye mabɓe immoro voilà ok d'accord so tawi a haalnanno yimɓe holɗo mbaɗa positionné e Dakar e numéro téléphone contact ɗo yimɓe mbawi rewde ha jokkodira e ma ko holɗon ko ɗo Pikine Ridis gonmi Pikine Ridis mboɗem ɗo kala ñalawma mboɗem ɗo hen ha heddi alkamisa e aljuma ñalawma keddiɗi fof mboɗem ɗo di 9h ha 14h 15h ha 19h eywa ko ɗo Pikine Ridis gonmi ko numéro amen ko commercial ko 77 882 51 25 ene woodi numéro goɗɗo ko ni numéro France 00337 44 17 17 70 Ceerno Oumar tawi a wasitono yimɓeɓe e toppitade cellal ɓalli mumen walla so neɗɗo manan wonko fuɗɗa fayida e ɓandu ma wasiya holko wonata emi mo wasiyam tan ko neɗɗo kala mo sellani walla hayso hoorema musi kala koye wawi hebdema oto ya bilejo kaari walla docteur médecine kaari ya hôpital ɓe ƴeewa holko gonduɗa par ce que hewɓe hen gonda tension hande wiye ko liggueyaji ga ko farrab ko naggam e naggam ko taw ko tension gondi fami yimɓe yo mballu koye mumen balla safroɓe Allah jumoto
ko kalmi so tawi wonko kalmi noon ko oñaki walla ko oñi walla so ma oñaki gandan ko ɗum min jinno saw ko oñi noon on ko ta ummi so oñaki ko kala ko oñaki ko ta ummi kala ko oñi ko men ummi waddi bandiraɓe Allah jarama on jarama wonno koɗo men hannde ko docteur Saydou Sow mo ganduɗa ko pattam lamu ɗum ɗo ko seeɗa e ko kalɗen e ko fati e safaruji kono so tawi yimɓe jokkodiri e makko ma gandu tigui rigui tubakoɓe so tawi manan mbi neɗɗo goɗɗo c'est vrai tan c'est vrai waɗa kañumen a waɗa tan des preuves palpables et visibles e ɗum noon ko wellenma a itti saaha kurɗa rokke mana bandiraɓe Vindere TV émission Sénégal men ene wima Allah jarama jarama ha yesso ko lawol